Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine ma, fedde heblo sukaɓe Afrique, takko sana yoni to Kolo Mina, Madina Alheri, Gadiaba Kadiel, Gadiaba Ngongaɓe, Bay Samula, kono wattu yoni ha to Guetema radio Pinal Nord, kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, mayno tuɗoro toon to leydi France, halen kay ko fati Ligue 1 mo leydi France, ñalngu 18jo, ɗen ɗon potiti hiɗe jokki yuɓine toon to leydi France, ko ɗum ko Ceerno Gueladio Sow toon to leydi Angleterre, mayno haal ko fati e demi-finale Coupe de Anglais, kikiɗe hankin potital gotal yuɓinama e kikiɗe hande, potital ɗimmal ngal no fada toon to leydi Angleterre, artanta hen ko Ceerno Gueladio Sow toon to leydi Espagne, caggal kay nde ngal ɗon potital heɓaka kay yuɓinede ñalngu ɗiɗo toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne, koye kikiɗe hande ngal ɗon potital ngal jogori yuɓinede, taw kadi no wondi kay toon to Coupe de Roi mbo leydi Espagne, ɗen ɗon potiti hiɗe jokki yuɓinede, man hetto Amadou Ba di hoodere Pulaar toon to leydi Italie, man haal ko fati e Serie A mbo leydi Italie, ñalngu 16 ɗen ɗon potiti hiɗe jokki yuɓinede, taw noon koye ñalawma hande ɗe fuɗɗa yuɓinede e oɗo sangal, ma kay ɗe jokki yuɓinede toon to leydi Italie, hettoɗen ko Ceerno Gueladio Sow toon to leydi Portugal, man haal ko fati e Premier League mbo leydi Portugal, ñalngu 13jo koye kikiɗe janngo ɗen ɗon potiti ɗe fuɗɗete yuɓinede toon to dowlaji Afrique, man haal kay ko fati e Ligue des Champions africaine, ɗen ɗon potiti oɗo sanga yoga e maƴƴe no yuɓinede, ko noon ne kadi toon to CAF, Confédération africaine, ɗen ɗon potiti yoga e maƴƴe oɗo sanga no yuɓinede toon to dowlaji Afrique, toon to dowlaji Afrique, man haal kay ko fati e potite cehilagal no jokki yuɓinede toon to dowlaji Afrique. Musidɓe tedduɓe, ta goɗɗe joni jaynoɗen. Jaam ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine ma, fedde heblo sukaɓe Afrique, ñalawma ko jesolare 6 silo hitande 2021, kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, ene mbirɗen e gardi ndi kabaruji ɗi fuɗɗorɗen ko toon to leydi France, halen kay ko fati Ligue 1 mbo leydi France, taw koye ñalngu 18 ɗen ɗon potiti ɗe jokki yuɓine toon to leydi France, yiyaten hen ko Ceerno Gueladio Sow, kanko tigi waɗanta en cimtol no ɗen ɗon potiti kay woni e yuɓɓinire toon to leydi France. Ceerno Gueladio Sow, jaam ñalle ma. Ya, Amadou Seydi Diallo, ko to dowla France tigi puɗɗortoɗen. Kalen ni Ligue 1 mo dowla France e ñalngu 18jo, hande jamdi 18. Brest ma jabbo Nice, Lorient ma jabbo Monaco, Metz ma jabbo Bordeaux, Nantes ma jabbo Rennes, Strasbourg ma jabbo Nîmes, jamdi 20, Lille ma jabbo Angers, Lyon ko kañum tigi jogori jabbade Lens, Marseille ma jabbo Montpellier, Reims ma jabbo Dijon, Saint-Étienne ko kañum tigi jogori jabbade PSG. Lyon ko kañum ardi deggutiral ngal, ene jogi toɓɓe 36 e loggi 44, rewi hen ko Lille, ene jogi toɓɓe 36 e loggi 31. PSG woni tataɓo, ene jogi toɓɓe 35, Rennes toɓɓe 31, Marseille toɓɓe 28, Monaco toɓɓe 27, Lens, toɓɓe 27, Montpellier toɓɓe 27, Angers toɓɓe 27, Metz ene jogi toɓɓe 23, Brest toɓɓe 23, Nice ene jogi toɓɓe 22, Bordeaux toɓɓe 22, Saint-Étienne ene jogi toɓɓe 18, Reims ene jogi toɓɓe 17, Nantes ene jogi toɓɓe 15, Strasbourg ene jogi toɓɓe 14, Lorient, Dijon e Nîmes, nguddi deggutiral ngal, eɓe jogi moni kala toɓɓe 12. Petto o ɓurɗo hewde ko loggi ko Kylian Mbappé, joueur to PSG, omo jogi loggi 12. Boulaye, taw ko jibinande dowla Sénégal, ene jogi toɓɓe 10. Koto Ekambi mo dowla Cameroun, ene jogi loggi jeenayi. Andy Delort mo dowla Algérie, ene jogi toɓɓe loggi jeetati, njaafoɗon. Memphis Depay mo Pays-Bas, ene jogi toɓɓe loggi jeetati. Ceerno Oumar Dembel Diallo, ko ɗum ɓuri, tentude e ko tongunoɗen e kabaruji to dowla France. Ceerno Geladio Sow, sen immima toon to leydi France, faɗen ko toon to leydi Angleterre, haalen kay ko fati e demi-finale Coupe d'Anglais mbo leydi Angleterre. Caggal kay e kikiɗe hanki potital gotal yuɓɓinama e kikiɗe hannde, potital gongal no faɗa toon to leydi Angleterre. Ceerno Oumar Dembel Diallo fetti hanki to Angleterre, miñiraaɓe jaaɓe hattirde Coupe d'Angleterre. Tottenham ko kañum tigi jabbino Brentford, ko Tottenham fiiɓe loggi ɗiɗi e ndiga. Moussa Sissoko mo dowla France ko kañum tigi loggi loggol gadanol ngol e hojom 12 ɓiijo. Loggol ɗimmol ngol loggi ɗum ko Edmundson mo dowla Corée. Hande so weɗi geno jamdi 19 pawdi hojomaji 45. To Old Trafford, Manchester ko kañum tigi jogori jaɓɓade Manchester City. Manchester United ko kañum tigi jogori jaɓɓade Manchester City. Eɗen ciftina bandiraɓe tan e hitande ɓennude nde ɓe potti pottite nayyi. Hen gadanol ngol ko ñande 7 siilo taw tigi wonno koye Coupe d'Angleterre Manchester City. Ko kañum tigi fonno ɓe loggi tati e gotol ɗimmol ngol ko ñande 29 siilo. En kawgel ngel ɗon kadi Coupe d'Angleterre Manchester United ko kañum tigi fonno loggel gotel e ndiga. Ñande 8 mboye taw tigi koye Premier League. Manchester United ko kañum tigi fonno ɓe loggi ɗiɗi e ndiga ñande 12 bowte hitande 2020 ɓe mbadduno ko ɗekki ndiga e ndiga. Ceerno Oumar Dembel Diallo ko ɗum woni ko tonguruɗen e kabaruji to dowla Angleterre. Ceerno Gelaji Sow, Allah jarama, jarama. Toon to leydi Angleterre, sen immima toon, faden ko toon to leydi Espagne, haalen kay ko fati e potital ɗimmal walla kay wiyen potital dirnal ngal, taw koye ñalngu ɗiɗo wiije toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne koye kikiɗe hannde. Ngal ɗon potital yuɓɓinte, taw kadi no wondi kay e potite toon to Coupe de Roi mbo leydi Espagne. Caggal kay ɗen ɗon potite ne kay hiɗe jokki yuɓɓinede, yatten hen ko Amadou Ba di hoodere Pulaar, kanko tigi waɗanten cimtol ɗo kay en artude toon to Serie A mbo leydi Italie. Yawur Seydi Diallo giɗo Pulaar, ko noon tigi kabaruji coftal ɓalle ɗemgal Pulaar njaten ko toon to leydi Espagne, kalen tigi e La Liga mo leydi Espagne, ñalngu ɗiɗaɓijo jowanoɗo hakkunde Athletic Club de Bilbao, kam tigi yewtete canga waktuji 9 toon to San Mames. Ko Athletic Club de Bilbao kamen tigi jaɓɓoto Football Club Barcelona. Ɗum noon ena hawra sanga waktuji 8 toon to Uleri Bamba. Ceerno Oumar Diallo, sen ngiwi toon to La Liga, kalten tigi ko e dawal gadanal, ta ko toon to Coupe de Roi mo leydi Espagne, woni Copa del Rey mo leydi Espagne. Ñalawma hanki noon potite ɗe en jokkino hakkunde Union Deportivo Ibiza, kamen tigi jaɓɓino Celta de Vigo, ko Ibiza fooli Celta ta ko loggi joyi wondude e ɗiɗi. Cordoba jaɓɓino Getafe, ko Cordoba fooli ɓe gotel e ndiga. Linares Deportif kamen jaɓɓino Sevilla, en paami ko derby Andalus, ko Sevilla noon fooli ɓe loggi ɗiɗi wondude e gotel, loggi ɗiɗi wondude e ndiga, njafo ɗon. Zamora jaɓɓino Villarreal, ko Villarreal fooli ɓe loggi nayi wondude e gotel. Alcorcon fooli Real Saragossa ta ko loggi ɗiɗi wondude e gotel. Marbella kamen tigi jaɓɓino Valladolid, ko Valladolid fooli ɓe loggi tati wondude e ɗiɗi. Ñalawma hano noon potiti ɗe joggino hakkude Portugaletes kamen jaɓɓino Levante, ko Levante fooli ɓe loggi ɗiɗi wondude e gotel. La Nucia kamen jaɓɓino Elche, ko Elche fooli ɓe gotel e ndiga. Numancia kam jaɓɓino Almeria, ko Almeria fooli ɓe loggi ɗiɗi wondude e gotel. Yung Sekoe Jamos kamen tigi jaɓɓino Leganes, ko Lega fooli ɓe loggi ɗiɗi wondude e ndiga. Oɗo saha mbo kalten ko Montilibeira kamen tigi jaɓɓi Real Betis Balompié. Potiral ngal noon ko e dawal ɗimmal woni, ko Betis fooli ɓe loggi ɗiɗi e gotel. Oɗo saha Cultural de Lyonnais e Granada mbaddi ko ɗekki ɗiɗi e gotel e gotel. Kamen ne noon ko e dawal ɗimmal ɓe ngoni. Ko noon tigi Nabal Carnes kamen tigi jaɓɓi Las Palmas de Gran Canaria. Potiral ngal noon woni ko e dawal ɗimmal, kono noon ko ndiga e ndiga. Haro Deportivo kamen jaɓɓi Radio Vallecano. Ngamen ne noon ko e dawal ɗimmal, kono noon ko Radio fooli ɓe loggi ɗiɗi wondude e ndiga. Corneja ko kamen tigi jaɓɓi Atletico de Madrid. Oɗo saha mbo kalten ko e dawal gadanal, kono noon ko Corneja loggi gotel e ndiga toon to dingiral ngel Corneja. Deportivo Alaves sanga waktuji 19 kamen jaɓɓoto Deportivo de la Coruña, njafo ɗon, Deportivo de la Coruña. To kamen tigi jaɓɓoto Deportivo Alaves sanga waktuji 7 ɗo kikiɗe ɗo, kono waktu Burgos jaɓɓoto Espanyol, Olot jaɓɓo Osasuna, ko si waktuji 8 joni ma Sociedad Castellón jaɓɓo Tenerife, si waktuji 9 joni ma Fuenlabrada jaɓɓo Mallorca, ko on waktu tan Malaga jaɓɓoto Real Ubedo, ko ɗum noon uddata ñalawma hano. Ñalawma janngo noon ma potite ɗe jokku hakkunde Yekla Deportif, kamen tigi jaɓɓoto Valencia sanga waktuji 7, ko on waktu Pontevedra jaɓɓoto Cadiz, ko on waktu Amore Beita jaɓɓoto Real Sporting mo Gijón, Peña Deportif jaɓɓo Sabadell, Girona FC jaɓɓo Lugo sanga waktuji 9, ko La Rosas kamen jaɓɓoto Eibar, ko on waktu Alcoyano jaɓɓoto Huesca. Ɗum noon ko ɓen guddata ñalawma janngo, Ko ɗum noon uddata daawal gadanal toon to Copa del Roi mo leydi Espagne. Giɗo Pulaar, ko ɗum wonnoo ko ɓuri teeŋtu, ko musidɗo mon Amadou Ba ngam Weltaare TV. Amadou Ba ngam Weltaare TV. Haa hannde koye kabaruuji meɗen coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar heɗoɗen. Sen immiima toon to leydi Espagne, mbirɗen ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar, faɗen ko toon to Serie A mbo leydi Italie. Haalen kay ko faati e ñalngu 16 caggal kay ɗen ɗon potite gila kay e ñalawma hannde hiɗe yuɓɓine toon to leydi Italie haa e oɗo saan kay. Hiɗe jokki yuɓɓine toon to leydi Italie, yatten heen ko Ceerno Gelaajo Sow, kanko tigi waɗanten cimtol no ɗen ɗon potite woni kay yaarude toon to leydi Italie, taw ko ñalngu 16jo toon to Serie A mbo leydi Italie. Ceerno Gelaajo Sow, jam ñalle ma laawol gongol. Ya wuur Seydi Diallo, sen gummima to dowla Angleterre, en njahaten tigi ko to Italie, kaalen ko faati e Serie A. Cagliari ko kañum tigi jaɓɓino Benevento, ko Benevento fooli ɓe loggi 2 e 1. Atalanta ko kañum lappi Parme loggi 3 e ndiga. Ceerno Gelaajo Sow, toon to Serie A mbo leydi Italie heɗoɗen. Parme loggi 3 e ndiga. Bologne Udinese mbaddi ko ɗekki 2 e 2. AS Roma ko kañum tigi lappi Croton loggi 3 e 1. Lazio lappi Fiorentina loggi 2 e 1. Sampdoria fi International loggi 2 e 1. Sassuolo fi Genoa loggi 2 e 1. Hellas Verona e Torino mbaddi ko ɗekki 1 e 1. Hannde njamndi 17, Naples ma jaɓɓo Spezia, njamndi 19 pawndi hojomaaji 45. Milan AC ko kañum tigi jogori jaɓɓaade Juventus. Addi deggutiral ngal ko Milan ene yaare e toɓɓe 37, International ene yaare e toɓɓe 36, AS Roma ene yaare e toɓɓe 33, Juventus toɓɓe 30, Sassuolo toɓɓe 29, Atalanta toɓɓe 28, Napoli ene jogii toɓɓe 28, Lazio toɓɓe 25, Hellas Verona toɓɓe 24, Benevento ene jogii toɓɓe 21. Cristiano Ronaldo, o, ko kañum tigi ɓuri heewde ko loggi, omo yaare e loggi 14. Rewi heen ko Romelu Lukaku mo dowla Belgique, omo jogii loggi 12. Tataɓo o ko Zlatan Ibrahimovic, omo jogii loggi 10. Ceerno Oumar Dembel Diallo, ko ɓuri ɗum, ɗum ɓuri tentude ko tonngude kabaruuji coftal ɓalli taw tigi koye Serie A mo dowla Italie. Ceerno Gelaajo Sow, toon to Serie A mbo leydi Italie, ñalngu 16jo fuɗɗi kay waɗde bettere caggal kay nde ɓen ɗon wiyeteeɓe Sampdoria fawi kay e dow Inter mbo Milan loggi 2 wondude e loggel gootel e oɗo saanga noon. Hojomaaji 42 yoni taw koye daawal gadinal toon to dingiral San Paolo hakkunde kay Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigi jaɓi Spezia ngal ɗon potal na kay e oɗo saanga koye ndiga e ndiga ɗum tigi woni ko ngal yarata toon to leydi Italie. Sen nimimo toon to Serie A mbo leydi Italie no mbirɗen ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw koye ɗemngal Pulaar faɗen ko toon to leydi Portugal. Haalen kay ko faati e Premier League mbo leydi Portugal ñalngu 13jo koye kiikiiɗe janngo saanga wattu 19 fawdi hojomaaji 30 wonande kay e ruuji Europe, ɗum noon hawra toon to Afrique baŋnge hirnaange saanga wattuuji 18 fawdi hojomaaji 30 National kañum tigi jaɓto e Sporting mbo Lisbonne. So yi noon haa wattuuji 22 yoni toon to dowlaaji Europe, ɗum noon hawra toon to Afrique baŋnge hirnaange saanga kay wattuuji 21 ɗi fawana e hojom ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Sporting Braga kañum tigi jaɓoto Martimo toon to leydi Portugal. Sen nimimo toon to leydi Portugal ene mbirɗen e ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar heddoɗen ko toon to dowlaaji Afrique yaten o yaafuɗon. Sen immiima toon to leydi Portugal, en mbirɗen e ngardini kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, faɗen ko toon to dowlaaji Afrique, haalen kay ko faati kay e pottite cehilaagal. Ɗen ɗon pottite kiikiiɗe cankinɗe jokkino yuɓɓine caggal kay nde leydi Uganda fawno kay e leydi Zambie baluuji 2 wondude e ndiga ɓen ɗon wiyeteeɓe Cameroun, kañum tigi jaɓɓino Niger, ngal ɗon pottane kay ko Niger kañum tigi folno kay leydi Cameroun baluuji 2 wondude e baliyel gootel. Ɗen ɗon poti cehilaagal noon ma kay ɗe jokku e kiikiiɗe janngo toon to dowlaaji Afrique, taw noon ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Niger kañum tigi jaɓɓoto Uganda saanga wattuuji 16 wonande e ruuji Europe, ɗum noon hawra toon to Afrique baŋnge hirnaange saanga wattuuji 15 ɗi fawana e hojom, so yi noon haa wattuuji 18 yoni toon to dowlaaji Europe, ɗum noon hawra toon to Afrique baŋnge hirnaange saanga wattuuji 17 ɗi fawana e hojom, ma kay leydi Zambie jaɓɓo kay leydi Uganda, walla kay wiyen ɓen ɗon wiyeteeɓe Cameroun ma jaɓɓo kay leydi Zambie e kiikiiɗe janngo toon to leydi Cameroun. Toon to dowlaaji Afrik noon heddoɗen ɗen ɗon potite ma kay ɗe jokku taw noon wona kay sen yalti e potite cehilaagal yaafoɗon ma en heddo toon to dowlaaji Afrik haalen kay ko fati taw noon ko toon to Ligue des Champions africaine ɗen ɗon potite noon daawal gadanal gasi kay yoga e majje hakkunde kay Royal mbo Guinée Conakry kañum tigi jaɓi Racing de Abidjan ngal ɗon potal noon daawal gadanal gasi kono noon ko ndiga e ndiga ko noon kadi Wydad mbo Casablanca kañum tigi jaɓi kay Stade Malien mbo leydi Mali ngal ɗon potal ne kay daawal gadanal gasi kono noon ko Wydad mbo Casablanca kañum tigi fawi taw e dow Stade Malien mbo leydi Mali baliyel gotel wondude ndiga toon to dowlaaji Afrique noon heddoɗen sen yalti kay ko fati e Ligue des Champions africaine heddoɗen ko toon to dowlaaji Afrique haalen kay ko fati e Coupe de Libération walla kay wiyen Coupe de Fédération de africaine ɗen ɗon potitne kay e kikitande e jokkino yuɓɓinede hakkunde kay San Pedro mbo leydi Côte d'Ivoire kañum tigi jaɓi Jaraf mbo leydi Sénégal ngal ɗon potalne kay oɗo sanga daawal gadanal gasi kono noon ko Jaraf kañum tigi fawi taw e dow San Pedro baliyel gotel wondude ndiga toon to CAF Confédération de africaine heddoɗen ɗen ɗon potite ma kay ɗe jokku e kikiɗe hannde sanga wattuji 19 ɗi fawana e hojom wonande kay e ruuji Europe ɗum noon hawra toon to Afrique bangge hirnangue sanga wattuji 18 ɗi fawana e hojom toon to leydi Maroc ko ɓen ɗon wiyeteɓe Barken kañum tigi jaɓoto Tafrak Zayna taw noon ko Tafrak Zayna mbo leydi Mauritanie. Musidɓe tedduɓe tiyankoɓe weltare ɓiɓɓe Fulɓe andu dina ma ko nder sukaɓe Afrique ɗum tigi woni ko meɗen noon kabaruji ɗi toftal ballita ko ɗemngal Pulaar toon to leydi France ha to leydi Angleterre wondu toon to